on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewta men lewlal communication en jetti Allah en nelaɗo en jetti jigna men e jigna men serna men hokkude en cellal e sellirade gam artude ɗo filan ɗon yewta mon lewlal communication en jetti Djiby Dieng e wondiɓe muɗum Ali Fall e dennagal yaadiɓe eɗen gondi ɗo banggue men ñaamo Abbas Sarr banggue men nano ko Mohamed Ndim haade men nadde yewta nde ko neldudema an Jim Duwaw ko gonga min duwonima koye amen min neldino koye amen min jaɓani koye amen par ce que gasaɓe ken gotum Allah wadde en ɗo enen kala mawɗo debbo jaaɗo mamiraɗo o yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna yo Allah lamɗo wat toon foftode makko ɓo en sakkanade mo e donade mo en donimo ɓesguji ɗi foof a jaama hen a darima hen wona jawdi heɗata mayde wona darde heɗata ɗum yaade a yettama hen no feewi ko noon kadi lewlal communication no wonno ina dono Alaji Abou Ndiaye saabu jaltugol aduna jignade makko debbo toon to Medina Gounass o wonama toon to Medina Gounass wonde ko jignaɗo men en duwima en jaaɓi Duwaw yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ɗum noon ko neldu Duwaw ɓesguji ɗi foof ko wona ɗum ko ma en garte toɓɓe men hannde go ko jillu ngo hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko waɗi toon to diwan mo Saloum diwan Saloum noon oɗo saha hannde ko woni toon ko remoɓe guerte ɓe dañani ɗo jeeyi walla dañani no jeeyoyi caɗele kewɗe toon kalisaji ñamlaɗe ɗi cowata o yoɓede Ousmane Sonko felliti ɓornade paɗe mum yaade toon gam haaldoyde e mabɓe ngun jillu ma en gartu hen ko wona ɗum ko coow otoji ɗi ganduɗa ko otoji suɓaɓe suudu sarɗiji denɗi men El Malick Ndiaye gardiɗo assemblée nationale oɗon gandi waɗino caɗele jawtuɗe caggal nde ganduɗa goto e jaydiyankoɓe men hollitino ko fati otoji ɗi ha omo ganduɗa ko Bassirou Fofana ha nawa kaso fodde lew fawndu no wayno otoji ɗi puɗɗima feccede en nani ko ceerno Alassane Sall haali hen ma en garten so Allah lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ko Guinée to banggue élection Mamadou Doumbouya jottima kono haade men sen mbi Guinée en mbiyat Sénégal e Guinée ene joguino beldal to banggue jokkodiral kono eɗen gandi fodde jangguinoɓe hewɓe Sénégal naaɓe towɓe ɓe leydi Guinée yiiɗi ƴettude nawa addi caɗele mawde ha ko ɗum saabi beele soɓe jeehi bonnanta leydi ndi to banggue gandal hay so tawi ni Sénégal naaɓe ne keewi to Côte d'Ivoire to Togo to Gabon to Congo e ko nandi hen ndeɗo ɓaftande kone mawde jagorɗo o haali hen holli yiyande muɗum ko wona ɗum ko ma en kal e ko ganduɗa mawɗo leydi Venezuela jaggaɗo to dowlaji denduɗi Amérique bandiraɓe on calminama salminago neydi e salminago teddugal Abbas alaɗo jiiɗa paama no wuubo e nder beddaji he seulement Abou Gueye mi yanimo de kono mbeɗa andi kam hannde mo woɗɗi ɗo nato par ce que vraiment en mari yidemo mbiɗa sikki tan noon plateau mon ɓenuɗo en lekkon memdirɗo no feewi o dañi chance ni ko o dañi chance kono mi jogonno gañjom annomo won caɗele ɗemin mbaddi wonko min mbaddi mbuur ko ɗumino suynude an jima yan toon mawɗo ma o donc enen mbawi wiide tan mo kanko mawɗo Abou Gaye vraiment saha combat mum Goulɗo Diaw mo waddono ko combat mo ganduɗo ma yo Allah faam ko wona ko ɗum mawɗo Abou haade men arde haade ma yewtide en duunima Mouhamed Lim kestinen mais kestinen également Duwaw feede Abou Ndiaye wonande jinnaɗo men debbo dutiɗo mais également aussi enen ustira enen e tokoro meɗen ni wiye Yero Dadde Sarr ko jinnaɗo e jagraf Yero Dadde Sarr Dimat yalla yiyamo yafomo harnamo aljanna ɗo ɓennuɗo donc ko toon ni jamɗo Yero Dadde wallahi Yero Dadde Sarr en donima jaga fo Amadou Dia en Karas kanen Abou Sy en Fanor kan Boja en Baba Hamade Cikko en no feewi no feewi no feewi ko mbabori ko bambunoɗo leñol ngol no feewi no feewi no feewi tesmamude elimaɗo Oumar Abdoul Kadiata yalla yurmo ɗum nde filtede fiyande makko adi nanede neɗɗo Goulɗo Diaw ceɗɗago gonga e gonga ndeysan yalla yurmomo yafomo harnamo aljanna ko baddaɗo gueɗe kewɗe nafɗo ko rendo ngo no feewi no feewi no feewi kanko sa ƴeewi ɓesgu presque partout to e nder aduna gummima toon jagraf ko hanki rutti France ari kañum taƴi biye mum ndu nande e kikiɗo altini talata o wirna kikiɗo ko nden taƴi biye ari awtra wirwinde le ñande ɗum ɗo aɗa ɗum fof aussi yalla yimomo yafomo harnamo aljanna sa wadde ko jeehamal noon en doyi ɗon tan duwondiral mabɓe kamɓe kala yo Allah jeeya min ɗo dimal fof tulde dimal fof e kuuɓal jim
salminima bababou calmini bandiraɓe fof calmini dendagal ganduɗa ko wattuɓe no fewi wattorɓe nde ɗo yewtere lewlowal communication en dutti bandiraɓe duwaw e indema inde doyen Abbas kamɓe kala en jettiɓe en jaariɓe en duttiɓe duwaw nde wonno bandiraɓe bang yo bang noddi en wawde rendinde en sunare nde à travers piidi radio e télé fof ɗum noon e indema kamɓe fof en duttiɓe duwaw wona ɗum ko duwanade Alhaji Abbas duwanade tulde dimat fof e tokar makko mo ganduɗa ko duttiɗo kono kadi duwono ɗen goto ɓe ganduɗa ko tergal e lewlowal communication tergal ni e to banggue wonande godal Alhaji Abou Ndiaye duttugol jinnaɗo mum debbo kanko ne doni momo en duwima kadi nde Allah yurmotomo yafomo waɗamo to Allah waɗno moƴƴum malaɓe duwonade dendagal bandiraɓe foof bababou a jaam an nayi an toon kaw mami dako famma aya no wuubo e beddaji ko majjudde kanko de ɗi sahaji so heedino lewru janvier kam um waɗa satiré janvier kam so Allah haala moon noon hanki mi salmini nenam Hawa Ba au passage Hawa mo professeur Nalla Kane andi ko jinnaɗam ko nenam hanki min kala wonande hajju makko kanko Amadou Dikal kañum e on ganduɗa ko bagal o mato wirtiɓe noon ko Abou Gaye kañum wirtiɓe wonande wirti hijjore nde ko pota rendude laaɗe ndi o ɓeɗo ɗiɗo holno kajjiroyde mbadde avion goto ɗum noon kalɗumañ joni ɗum noon en calminimo no fewi kanko Abou Gaye min dani kam oɗon duuɗodiri goto saaha goto fof ne weddo goɗɗo beɗe mboɗanmi noon ko dog ɗum ɗo en nanguinimo gantu ala woto wat confirmé ko dogɗo en way kay taw won haaji tan jogo ala ñanden waddanan probléme min jaaɗo ñanden sali kanko ko wonani joni pula hankkadi ɓuwande ɗemgal e aduna manggal ngal tuuba koɓe ne kaala sawaɓe ne kaala tuuba ko mowiti fof mo haalde mum pula o namno wocci en o namno haalde winde ciluɗe en seeɗa probléme oɗo min jogono dañde o faɓan hajuni kona taw muɗum on jarama noon ɗe jetti mawɗo men Alhaji Abdoulaye Wole Ndiaye en jarnimamamo en jetti omo ganduɗa ko Abdoul Aziz Yaya Sy e dendira men hewɓe mbiɓe bone so année Alhaji Abdoulaye Wole Ndiaye ko waɗata ko gollanto leñol ngol ko gollanta leydi ndi ko yo Allah hokkumo no jokkitira fanda e makko to bakke fondation Ceerno Wole e pelle makko ɗe foof en mbawa haaldemo ha gay nenen kalani mawɗo Amadou Guissé ko miñum Siley Guissé ko sehil makko ko jaadiɗo makko Zobas noon andirama Wourossogui koye lappole he jeeya Dembel Sow koye lappole he jeeya ɗon calminten mo ganduɗa kañum woni fayde Amadou Demba Dali Niang mo Ganguel e lappol makko ngol pop kanko Alhaji Abdoulaye Wole en jettiɓe en jarnimamaɓe en jettojo ɗo fuɗɗima ɗo haani o accidama e Allah baɗanamo ko wannimo ko o jamfaki ɗum neɗɗo wiiɗi Allah hokkam min e julɓe fof walla somi dañima waɗan julɓe daña hana e hoore muɗum noon en jii ko tellade ko boyli ɗi école aji ɗi foas uji ɗi inɗeli ɗi dewle kumeteɗe ɓiɓɓe inneteɓe ñawɓe safrateɓe ɗanniɓe jacinteɓe mayɓe wirnoyteɓe e naweteɓe makka fof en jii yo Allah ɓeydana goomu ngu kala mbaɗowo yo Allah holam ɗo hokku ɗum noon gartane jillu Ousmane Sonko Sénégal elle jogui ndema tan ko goota woni ndema guerte la culture industrielle ko subvention ay kiir ko ɗon watte mboɗo heewi wiide jaagoɗo kaltanaɗo ndema Sénégal elle anda beele diwnuji goɗɗi ndemaji goɗɗi no goodi ko guerte tan saabu ko ɗum woni gueɗe meɗen kono noon wona ndema gurdeteka ko gawoy joni ñebbe joni buuɗi joni coña ñaama ɗum ko ma yeeye nelde caggal leydi cottade garta kono ko ɗum hokku noon doole caggal leydi e ɗiɗo duuɓi ne heewi caɗele no feewi jillu premier ministre toon to ganduɗa kañum woni Saloum e nder ɓerde e usine mo ganduɗa ko usinaji gollotoɗi toon taw ko gollotoɗi guerte e bojji ɗi yimɓe goyata Abbas ko an puɗɗotomi hol yandema hen eyi mawɗo Abou a jarama kadi en beltinima dendagal yeeɓiyankoɓe enen mbiyaɓe kadi ma en gaddu yande men tan e jillugo ngal ɗon ma vraiment Ousmane Sonko omo hande toon to bassin arachidier enen gandi kanko Ousmane Sonko ko ɓuuri ko hawnade e jillugu woni c'est comme si kamɓe ɓe gandano holko wonno toon aɗa andi so tawi comme par exemple an aɗa woni gardiɗo jagorɗe aɗa wonde mo ganduɗa ma ministre toppitiɗo ko fati alhaali ndema
dans les normes hadema ya ton ar fur andude holko won ton mais ko buri ko hawnade ko belo ari haw yetti o fuddi wiide e wonde dum do min mi andano dum baydi mi andi dum non hankadi ko mami hokkude manam mami bam pellite joni ko buri yawde yaccade belma kino tolno 50 wala 75 milliards ina wadi débloquer totte don wawa sodede ko gando honma dum non gedde dum don ko kawisi min to am do bela laamu ina jogire honda non parce que pour min laamu ko ebbudi e andude holko woni holko jogori kewde jangu dum non woni ardade so tawi ana wa ebbude awa andude holko podda wawde wadde jangu sana ki vraiment gardiguma en desi ngakkude sed ko wana ko dum kadi musal ngal jogimi woni comme par exemple pourquoi tan tout le temps be kala tan ko gerte yow mar ay mar nan reme te be mbiyata be jidi ko autosuffisance alimentaire du riz mar yoreme ha heew en bawon ko e naten jiggoyade be hande rek in kebi mo gando hore ma musidde min tudun tonto Richard ton ina faminen maaro be ndemi be donki yeyde ha mar ke ndemno ko rawani mar hikka tawti dum jonon pourquoi ke bannar ko gando ma ko woni jomen getten wal dum den pourquoi mba yetta tonto gando ma ko woni walongo be mbarindire ben don en tout cas ko dum namdal mangal to bangi laamu ngu holko saabi vraiment mba wad dum mais kadi ko musal jogiden wonde holno laamu jogirte e taw ana anda holko gando ma ada eb kadi sa ebbi so tawi cadel ngodi hollo cafrirta dum so ko wodanma tan ko yaada ha jettoda darda yeso remobe biya dum mi andano so mi andirno hondani mami hokkude directive joni ko buri yawde yaccade belma gedde mbaw safrede bele wona adda dum ko kalfina dum o jafodam docteur Mabouba Diagne kanyum addi ko faate dum e sek dibato bangi khalis o sabo haali o wi dum no fonno taw sek dibato ndeni bankeji di nyamaale de jobe hagasa to bangi bonguji di yobe hagasa laba bele wona taw ko hedbe henbe no wirni ko ben goni timinani walla ko holko sabinde weltida hay tretilo non c'est-à-dire adani alhalo holko dum musde woni comme par exemple kambe nde be ƴettata laamu wonke marno promettre yimbe be mbino ko rupture donc so tawi hande be ngatti e wiide e wonde de do cadele comme par exemple mimmi andan dum do ko ministre o jofo ministre mangano jogi coopérer le Sénégal walla o jofo mangano ma ko ministre jogi ndema te kanko woni gardido jagordo dum ko hunde hawnidi parce que dum fotano wonde parce que hande kala ministre uji hen goddo fof kanko halfi dum hen goddo fof ina foti kala gollal ngal wadi hokkam wadamo rendre compte te be jodo conseil des ministres jodo conseil des ministres wala fo haalde jom on way halde mudum humpito to yaas voilà so tawi a jodi la yimbe hoolabe makko ya jewno yamo mais tawi ana ngaccata ka ngara yeso yimbe mbiya wonde mi andira hondani yete baydi mi andir hondani non ko ni foti wayde walla ministre des finances o do ko kanyum woni sababu ha dum do wasi wonde dum ko kawis o wi ko so andunu rendinde coopérer pod ni ken tolno 50 ou 75 milliards dum kay hundi dum doy kadi o wadi promettre dum woni ko burko wuldinade wiide won doy balde seeda inshallah dum do memen degul dum e holte dum nukadden coopérer holden coopérer ngoni est ce que dum don ko wadano prévoir wala ala en tout cas ko dum kawis tigri ko te ko bon MP bonguji nyamale donc hadi yobede di so tawi yobaka ha don golden ha hankanti ko fonno wadade ko wadi won remobe hadabe yeyde der lumoji yeyde sinwaji hol tedele jogodo wonande diwonuji ha tengte remobe gatta ha tengte sin salu crise économique kalte do woni ko e gonke gongdinde woni cadelde ngandor ma faggudu meden to wundo hande koko wadi koko leli leydi so lelano ki leydi hande en potino wadde dépasser do net parce que ndema ha ngayna donka yeyde dum ko cadele dum fof addi dum ko wasi wadde prévoir manam so tawi ada ardo il faut ko mbawa ardinde haqqilma manam ko jogori aroyti hay so tawi a anda ko ariyat mais era ƴettoda ƴewde wiide wonde so yettima do ko ni foti wayde mais so tawi an a wawa dum don fof ko dum cadel sa burantinat par la wiete ko ya woppu abassa a jaama mamen dim ngattan ko ema leydi Sénégal na habo gede didi ha tengti ko wete ko jiggoyaade nde docteur Mabouba Diagne addira ko yo hapto ko faate jiggoyaade dañde nguwa timmuka gandal makko e humpito makko so tawi mama diwan dande mayo ha heewi on kama yeeyede en nani diwan Casamance no woyto toni en ji oɗo sa joni to bangue ndema garta ka ko dañino hen hay wonde ko hikka dañaka hol yende may dum kanko humpito makko ko damina makko ko saabi yettaki mawdo mi artatno Allah jabbasi ni hande
kala ministre baɗaɗo walla Sénégal ministre kalfinaɗo ko fati en ndemo elle sa ƴeewi e nder golle ɗe jogui e nder temedere kala hen capanɗe jeegom ɗe kam aɗa wawi yiide mataw ɓuuri wadde ɗum fusé koye arachide wonande ni tourné mabɓe goni campagne de commercialisation to banggue guerte ɗe guerte sa ƴeewi to banggue historique to banggue tarih ko ndema ko ganduɗa ko colon en wonande nden tubakoɓe ko kañumen mbanno en ɗum imposé beele wawde kañumɓe leyɗele mabɓe leydi foof ɓe gara ɓe mbiya ndiɗo leydi ko ɗum ka ndema min jiiɗi ɗo sa ƴeewi ko wayno Côte d'Ivoire cacao won toon sa ari ɗo Sénégal ndema ɓe mbanno ɗo imposé hayso tawi woɗi no nden ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe men ova ve ne ko way noon kañumen ne kaɓorno ko way noon ha joni noon ko ɗum jokkite enen surtout ko betti tan nguɗo laamu kamɓe ɓe garde eko yiide rupture min cikkannomi soɓe gari kala ko fatuno e ndema guerte hayso tawi kamɓe mbaɗani ɗum supprimé mi yiyata kam yoɓe ustu kono maɓe ƴeew noɓe mbaɗiri wawde yamɗinde hakkude mum e ndemaji keddiɗi par ce que Abbas haali ɗo ko wayno guerte en maaro en e ko way noon sa ƴeewi to banggue bassin wona bassin enraciji o sa ƴeewi to banggue vallée du fleuve Sénégal ko remete toon ko to banggue maaro e ko way noon ha hande oɗo saaha eɗen jokki wadde exporté ko fati e maaro ne foti ƴeewede kono ɗum ko to banggue sa ƴeewi wonande caɗele guerte ɗe eɗen gandi Sénégal to banggue déclaration de Maputo en 2003 et même ni e to banggue ko fatuno e les accords de Malabo ɓe kaali no wonande laamu foof wonande leyɗele ɗe laamu foof chaque année wonande hitande foof yo ƴettu ko abbi e 10% e budget mum tawi ko budget national beela ko yete ko budget public beela wawde wadde ɗum e to banggue ndema ka beela yimɓeɓe mbawa dañde ko yete ko autosuffisance alimentaire e ko way noon nden ni Sénégal mboɗo sikki ɓe mbaɗino programme goto mo mbiyatno PRACAS programme d'accélération de la cadence sénégalaise no ɓe mbiyatno ɗum PRACAS PSE ari ɗo foof ha joni kamɓene ɓe gari ɓe gaddi slogan mabɓe e ko way noon kono eɗen gandi ene waɗi caɗele o haali joni to banggue ministre omo ganduɗa ko Maboubo sa ƴeewi kañum to banggue expertise mo jogui o kañum gandal mum ɓuuri yarude koto banggue caggal leyɗele sa ƴeewi ndema toon e ndema ga ana serti no fewi so tawi joni hande a ƴeewi hayso tawi minne mboɗo yaadi noon alay saago ɓe mbawa ƴewtade ko adi foof ko alay saago ɓe mbawa ƴewde ɓe wadde mise à jour ɓe lawƴe ɓe ƴeewa holɗo caɗele ɗe ɗum goni par ce que hande so tawi yiyama enen leyɗele Afrique ha ɓuuri tengtude ko wayno Sénégal eɗen jogui caɗele ndema leydi ndi ganduɗa eɗen jogui hectare uji joni to banggue wonande ko remete eɗen jogui ndiyam hayso tawi ɗon en waɗi caɗele eɗen jogui ko yiyete ko zone sukaɓe wawɓe gollude ɗum ɗo foof Sénégal hande ana jogui ana waɗi disposé leydi ndi kono ene waɗi caɗele holɗo caɗele ɗe goni wadde laamu ngu ene foti joɗade ƴewto gueɗe ɗe holno foti waɗede kono laamu ngu kadi wawde darade darde tengtude to banggue koɓe kalata ko wonande ittude vraiment himɓe mawɗo wadde ɗum e to banggue ndema ka beele mbawen dañde ko yiyete ko autosuffisance alimentaire hayso tawi ene jogui perguidde kewɗe surtout nguɗo laamu ngu ɓe mbaɗata hen sibu joni sa ƴeewi kanko Mabouba mo haala to banggue autosuffisance te kamɓe ministére mabɓe ko ɓe mbiya hikka ngol yiya ko ministére de l' agriculture et de la souveraineté alimentaire ɓe doogi noon attude wattorde hen de l' élevage ɗum woni ko mbaɗo no Amadou Dikal en dukata ko yiide mbaɗo onon ɓurɗon wattorde ko ndema ka ƴewne min ministre amen banggue mbaɗo jogade ko yiyete ko e gaynaka wadde mboɗo sikkino e mbawno vraiment darade darde tengtude e ko fatuno surtout kanko mbaɗno Mabouba mo ganduɗa kañum ko en jii o haala to banggue wonande ndema hikka ka ko dañi des avancées ɗi ganduɗa ko mbaɗɗi historique mais caɗele ene jokki caɗele ɗe ko adi foof ndema ngari en jii campagne de commercialisation ko probléme mo puɗɗi wadde ko yiide wonande ko ɓuuri ko hewde yoko Sonacos jogo ɗum Sonacos ene jogori ƴettude ko abbi e 300 000 tonnes te eɗen gandi dole Sonacos hande natti yarude noon 300 000 hande oɗo saaha Sonacos ko fuɗɗi ko ƴettude wonani hay 100 000 tonnes ɗum ɗon ko probléme mais Sonacos hoore mum koko foti ƴewrede ɓe ƴeewa machine o vraiment ƴeewe beele fota ƴewtede ko way noon
ko wona ɗum ko eɗen gandi chinois je ne garanno ngara sodde guerte ɗe kamɓe remoɓe so tawi ɓe ndemi e Paris eɗen gandi won hen ko hen mbaɗata dewle mumen ɓe ko hen mahata galleji mumen ɓe ko hen joɓata ni ɓen ɓe ganduɗa ko employé ji mumen gollotonoɓe hen koltuji mumen ha e ko way noon codata guura e ko way noon en jii nde ɓe gari ko adi fof ɓe gadi ko reddude chinois ji a watti chinois ji ɗi batti joɗade ko gambi kamɓe yeeyoɓe guerte ɓe wodade hen ko clandestin maɓe mbaɗata ɓe ƴetta guerte mabɓe won hen dewnata ko gambi ɓe jeeyoya chinois ji ɗi donc Madina Saba hen to ɓe ndewra wadde ya probléme so tawi kamɓe laamu onon on gari on kadi ɓeɗo arde yeyde on mbi minen ko minen tan codata e mon donc ɗum ɗon mboɗo sikki ko probléme yoɓe ƴeewa holno ɓe mbebtitani kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe guerte ɓe kono kadi ɓe ƴeewa fannu no ndema ka hande mboɗo sikki no foti yadude e jamanu to banggue ko yiyete ko science to banggue technique aji ɗi ganduɗa kono ndemaji ganduɗa hande sa ƴetti yeru hande a remat 1 hectare to banggue guerte ɗo e Sénégal daña hen ko ɓuri ko so heewi ha heewi wonata 500 kilogramme ƴeewa hande to banggue ko wayno caggal leydi ko wayno Chine walla won leyɗele jomum rema 1 hectare daña hen ko ɓuri 12 tonnes aɗa andi ɗum ɗon ne waɗi yeru wona jomumen ne ɓurma leydi moƴƴundi wandi fertile wona jomumen ɓurma leydi to banggue ndiyam walla heddi koto kamɓira to banggue golle e science baɗɗo avancé leydi Sénégal mboɗo sikki ɓe poti yade par ce que kanko ma bobo mo haala 2 milliards ittama waɗama alloué beele sodde ko fatuno e semence hay semence en galana ko en ko mbiyata ko souveraineté awdi moƴƴiri ndi ganduɗa ɗum ɗo ma en ɗum toujours ken jiguiɓe e o moment ni hande oɗo probléme ɓe mbima ko ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe toon to ISRA wonande technicien ji ɗi waɗoɓe certifié semence uji e ko way noon ko yaaɓe gré wittoɓe ƴeewoɓe awɗele ɗe beele ne moƴƴi e ko way noon jii probléme toon to intrant ji ɗi probléme aji ɗi jogui donc ɗum ɗon fof ko probléme wadde alay saago laamu ngu nde foti joɗade joddo e agriculteur en par ce que so tawi sa ƴeewi caɗele mabɓe hande eɓe mbiya yo yimɓe goppu ɗalle ɗe yo sukaɓe ɓe gar ndema ɓe ndema ka koko foti yadude e jamanu hande Sénégal eɓe jogui ko yiyete ko banque agricole mo ganduɗa kamɓe remoɓe ɓe mbima sa ƴeewi waɗama to banggue statistique ko 0,42% keɓata dañata accès au financement to banggue wonande gam remde caɗele to banggue foncier hakkude remoɓe e aynaɓe toujours ko caɗele ɗe ganduɗa ko conflit ɗi ganduɗa ha joni ɗum ɗon safraka caɗele to banggue ni ɓe mbawa dañde diƴƴe sa ƴeewi hande vallée du fleuve Sénégal o jogui toon diƴƴe sa ƴeewi bassin mo Anambé ko wayno OMVS organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ɗum ko leyɗele ɗe rendinde ɗum ɗo foof ko ganduɗa ene foti ƴeewede beele kamɓe remoɓe ɓe daña ndiyam ɓe daña financement DER nanɗo ne wawi wadde financé kono ɗum ɗo ene moƴƴi waɗe quand même ƴewte beele safre ƴeewe holko wonata hen avancé ɗi ganduɗa ɗum ɗo tawi ene yaada kadi hande e no ɓe mbiyata noon aduna addiri ni avec la nouvelle technologie beele so tawi a reemi ma dañ hen gartam ɗam ganduɗa ɗum ɗo ene wona fartaki ganduɗa sukaɓe vraiment maɓe jooɗo e leydi ndi ɓe mbawa remde tawi noon kadi toujours ko mbiyami ndema guerte ko kamɓe koloji ɗi mbanno en imposé kamɓe ɓe mbi ko souveraineté manam jeetari koye men enen to banggue ko yiyete hen sa ni mbiya nationalisme enen ko adi foof ko jeyɗen ko e ko way noon kamɓe koɓe des panafricain e ko way noon eɗen jogui maaro nan ɗo gawri nan ɗo makkari nan ɗo e ko way noon je crois que eɗen mbawi kadi changer de la donne ƴeewe ɓe mbaɗa fusé ko wona tan e guerte ɗe Mawɗo Abou Diop a jarama en jaltan nde ɗo wage kono mbiyen ma en pat Cheikh Diba beele ma jabto premier ministre beele docteur Mabouba Diagne ma jabtomo ko wona ɗum ko nandiraɗe mala bo leyɗele ɗe kollini hen to banggue situation aji no muuse mumen ha tengte gollorɗe ɗe kono ɗum ko banggue ndema en kaali joni guila e OVAV hayti Sayed Ital Tecna mission chinoise on kamo yo gas mawno vraiment on kamo yo yeeye yimɓe nan ɗon ganda ko men beele wona ɓiile ina kuwa en e gaddugol caggal ɗe ngol sababu o bandiraɓe jaafo gartan e denɗe men El Malick Ndiaye gaddiɗo suudu saɗiji leydi men otoji to banggue député ji coow o mawnino ha Bassirou Fofana jagga hen udda kono elle Bassirou Fofana ɗeɓi dañde gonga beele député ina foti jogade oto hewɓe mbi eyyi
hol oto mo foti wo jogade ɗo ko namdal caɗele guurade ɗe hol oto poɗɗo soodede Abbas hol yandema hen ko noon mawɗo Abou mbi sikki en garini en ɗo e jewte men jewtude woni en calanaki député dañde oto kono caliniɗen ko député e saaha leydi men ndi caɗele gonɗe ɗe muusal gonɗal ngal sodne oto mo ganduɗa ma vrai presque valeur mum ko capanɗe million ngaji 5 54 ɗum ko muusal donc hande o premier lot yalti donc fitti ko Bachirou Fofana ko haalanno ko e won cuuɗal won cuggi ɗe ganduɗa ma ina toon surtout cuggi ɗi woni hol fournisseur hol mo gandanɗa hoore ma woni mo ganduɗa ma ko kañum waɗi marché o hol kalda gagni beele rewnama lawol to banggue marché to rewnama lawol ha ni wotama ha wawa ɗum ne ɗum ɗon foof ko ɗum caɗele par ce que ɗum ɗon woni sa ƴeewi hande ceerno Alassane Sall en jalti kañumen aussi nen kuccitenet en ji Mamadou Ibra Kane aussi kañum ne yalti holliti namdima parlementaire yi woni wonɓe opposition yo jaltu kala yo jaltu aussi kolliti yimɓe holko wona e dow mum mais en jeeyi ko ɓuuri ko hawnade woni ko 150 oto fotno yaltude mais pour l'instant ko 76 capanɗe jeegom oto ɗum woni ko ɓe puɗɗi wiide yo yaltu hay ɗum ne ko peccal ngal aɗa andi mawɗo Abou neɗɗo hay so tawi a ɗisani fundude yimɓe gongri wawa fondede aɗa fonno ƴewtade kam au moins ɓe mbaddataɓe kam au moins kam totta ɗumen ha gasa puɗɗa huccude ɗumeneɓe kono sa ƴeewi feccere nde joni 56 ko Pastef naɓe totta woni 56 oto totta ko Pastef naɓe ɓe itti hen jiiɗiɗi ɓe totti 14 woni 14 ɓe totti pecci ɗum hakkude 2 groupes parlementaire uji ɓe ƴetti hen 5 ɓe pecci ɗum ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko handicapé ji bon so tawi ko noon feccere nde yaari pour min ha hande ko en manki ke mbiyatno ko jubal jubante o ha hande en manki fortade ɗon taw par ce que aɗa andi biyawo min purim ko fortude poɗɗa ko fortade ha mbiya loy kono portugol ngo ganduɗa ma vraiment beele yimɓe jagga hen mbino gonco on ko caɗele no fewi jim baba yandema hen eyyi mbinde to banggue oɗo marché véhicule mo gardiɗo suudu sardiyeji leydi Sénégal El Malick Ndiaye min komi ɓooyɗo mataw wadde ɗum ɗo défendre yiide wonande min mboɗo yaadi nde député tottete oto sibu won golle député kay mo ganduɗa oɗo aɗa faami ko wonde aɗa faami ko manam ko kalfineɗa ko rôle député eɗen gandi député so Allah fota joɗade fota jogade temps sowona pléniére uji en vote uji ko way loi so tawi waɗama jomum ara assemblée kono ko ɓuuri ko heewde jomum ana foti yaade e nokkuji ɗi to ɓuuri to woɗɗude Sénégal wawde ƴeewede goƴaji ɗi caɗele ɗe ko way noon ko waɗa toon ko waɗaka holko ɓesguji ɗi goni jojanɗe mumen e ko way noon min mboɗo yaadi mboɗo sikki Abbas haali ɗum ɗo min ne mboɗo yaadi député ne foti tottede oto sibu député ummiɗo ko wayno Kédougou walla député ummiɗo Kolda ummiɗo Fouta to ɓurto woɗɗude e Fouta ummiɗo hedde Nguyen ummiɗo ha baroɓe Jakel ummiɗo hedde woccidde on so tawi yama wonande kañum ko hay so tawi lewru foof kam ne waɗi to jomumen primaji ɗi taƴante walla to banggue transport e ko way noon ko waɗa doté ɗum ɗon ko banggue ko fati e gueɗe mabɓe ko way noon mboɗo yaadi député foti jogade oto heddi noon ko noɓɓe mbini e saaha mo gonɗen ko kanko président ni haalno ɗum nde waɗata rencontré ɓen ɓe ganduɗa ko golloɓe administration mo leydi Sénégal to yiyata manam les marges de manœuvre budgétaire et financière mataw ɗum kam tawaka ɗo henna kanko Ousmane Sonko aɗa andi hen sahaji wonko jomumen ne kala mbiya yimɓe fof mbiya so tawi ko ɗum woni kay moƴƴere leydi ndi par ce que Abdou Diouf rewi ɗo waɗi ɗo ko yiyete ko plan de redressement structurel kamɓe ɓe gari ɓe mbi kamɓene ɓe ko plan de redressement yo yimɓe kaɓɓe ceinture aji ɗi yimɓe fof parino haɓɓude e tumnade e gonka ko ganduɗa ko ɗum woni ko yimɓe gurata hande saaha ɗum wona leydi ndi tan ko aduna fof yaari noon caɗele to banggue inflation caɗele guerruji caɗele ko way noon foftiɗi ha ɓuuri tengtude noon e leydi ndi guila ɓe gari peut être sortiji ɗi ɓe mbaɗata addi caɗele hande investisseur en dogui woɗɓe dogui leydi ndi ɓuuri muuse yimɓe parino ko wadde resserré ceinture aji mumen walla mbaɗa serré ceinture aji mumen kono noon ji acte uji ɗi ɓe puɗɗi wadde banno Ousmane Sonko so tawi ne ɗanno luwata ko jak privé e on mo ganduɗa ko binoɗo aha kaɓɓe ceinture aji sibo ɗo faya ɗo moƴƴani
en ji nde o yahata ɗo ko wayno Arabie Saoudite en e ko way noon joomum luwata ko jag privé ɓe kalin ɗo haali ni to banggue ɗanle kamɓe liggotoɓe administration o guilay joomum ƴettude business class yo yaha to ɓen ɓe ganduɗa ko sodoɓe ɗum ɗoji simple tawa ya yimɓeɓe guilay ɗo joomum tottete per diem ñalawma foof ɗum foof ma usti kono ala avancé ɗe jiiɗen kam waɗi toujours koɓe kalata ko sa ƴeewi to banggue baɗe mabɓe kamɓe a tawat ene serti e koɓe kalata ko ko gonga min mboɗo yaadi so tawi auto ji ɗi gueɗel gotel min mboɗo yaadi e député yo daña auto sibu won exercice uji ɗi mbatta won mission ji de prospection ɗi mbatta gam ƴeewoyade goƴaji ɓesguji ɗi ɗum ɗon alay sago daña auto laamu tutuma auto beele mbawa yaade hen ko heddi ko noon ko caɗele ko waya hen ko tan koto banggue traçabilité wonande sa ƴeewi wonande ha joni elle andaka hol gañiɗo marché o par ce que soko wayni so waɗama ko yiyete ko appel à candidature no foti wadde jomumen mbaɗa soumissionné ha ƴeewe mo ganduɗa ko kañum gañi hen sibu mi nani haala kanko El Malik elle o jabtima o mo ganduɗa ko Ceerno Alassane Sall yiide minen haydara ala komin cuuɗa hen haalinani mbaɗuno Bachir Fofana nde haali ɗum ɓe uddu ɗum ɓe mbi ɗum rewira ko division de fausse nouvelle so tawi rewira ko division de fausse nouvelle yoɓe totti en bonne nouvelle o wonande an ko kalɗa voilà wona ɗum ɗo komin dewruma ko wona ɗum woni ko woodi ko mais kalane ɓesguji ɗi ko woodi ko hande sa ƴeewi ko wayno DGMP woni direction centrale des marchés publics e ko way noon jomum ne poti ɓanñinde ƴeewa tottina yimɓeɓe soumission holno yaari holno candidat ɗum ɗo ɗum yaari hol gañiɗo marché o holno lelori auto foof holko ardi e leydi Sénégal sibu e haala mbima auto ji ɗi ummi ko Arabie Saoudite payi Belgique mbaɗi transité à partir du port mo Anvers fayi Guinée ummiri Guinée ari donc ɗi mbaɗa stocké toon to Diamniadio ari kene abbo e lebbi ɗiɗi auto ji ɗi haala mumen haalaka wadde ya probléme ɗum noon wadde so tawi ko woto noddannoɓe yiide wonande minen komin laaɓɓe gueɗe amen fof min jiiɗi ko yello laaɓ vraiment ɗum ɗo ko hunde fonde laaɓde jomumen kolla kañumen ko laaɓɓe juuɓe kono kam so tawi ko ni yarata e wona ni tan ko gueɗe kewɗe en jii hande sa ƴeewi to banggue assainissement wonande to banggue électrification rural omo mbiyata Jean Michel Sène en jii on dossier ha joni nana leeli ɗum ɗon ne haalaka wadde ko caɗele ɗe ganduɗa toujours aɗa tawa jomumen ko kalata ko baɗe mabɓe ene keewi yeddude ɓe mawɗo Abou a jaama ko mbiɗa ko noon enen fof eɗen jiiɗi yoɓe dañ mobilaji ha tengti e won hen ko yahoɓe haajuji ɓesguji ɗi liggotoɓe jamma ñalawma subaka kikiɗe kadi ko wiyete ko les véhicules de fonction auto ji golloɗe banggue laamu heewi service aji so neɗɗo natti wonde atte joƴƴine kono ko wayno député ɗi heewani wonde ko wawi wonde hen foof hay ko wiyete ko dawo demande d' appel d' offre e rewnede won gueɗe ina wayno ustima ni wadde ñaagoɗen tan yo Allah hokku en ɗum hefta lawol ɗum feewa ha joni kam Bachir Fofana ko haalno ko e mbiyani ko kanko woni e gonga walla ala kono so tawi o wonani e gonga sokama yooɓe jaltina gonga o yimɓe jiiya ko ɗum woni lawol ngol a haali joni oto ɗi gardi Guinée enen en natirta ndemal men faade Guinée gam gueɗe ɗiɗi go élection Mamadou Doumbouya wi noon itte Alpha Condé nde ko sohlani laamu waɗata ha feewa totta civil en ɗum kam ne heewi haalede Afrique kono tabitta ko wona ɗum ko gartene Guinée ɓaftande nde ɓe ɓaftiga walla ɓe yiiɗi ɓaftude jangguinoɓe men towoɓe e duwal jaaɓe hattirde meɗen nawɗe men toon to leydi Guinée goho ko beele Sénégal wawa yobde jangguinoɓe muɗum natti waɗum e condition ngaji moƴƴi walla ala ko Guinée ɓeydi doole muɗum gam jangde mum ɓeydo yawde yesso e ko saabi Sénégal machallah min mbiɗa sikki en garat e to banggue Guinée d' abord par ce que Guinée kañumni ko leydi ganduɗa hoore ma hande o ina e peeje peccoɗe yidde yawtinde jangde men par ce que aɗa andi kala kaɗa waɗa e aduna wat so woto yeewa jangde kala jeeɓotoɗo jangde a yi leydi jawrundi caggal donc jangde ko kañum woni facteur numéro 1 so tawi aɗa yiiɗi haalde ko fati alhaali ɓamtare aɗa yiiɗi haalde ko fati alhaali vraiment uddittare to banggueji ɗi foof so ɗo jangde ala vraiment pour min jaggimi ɗon ko basal ɓuuri ɗon hewde e humon binnogo ɓuuri hewde te humon binnogo kala ɗo heewi aussi ko ɗum ɗo donc mbiyen Guinée woni ke lawol yidde ɓamtude vraiment jangde muɗum mais également woni ke lawol yidde aussi ƴellidde nokku muɗum no hannirta nene probléme o kay wona toon probléme o woni ke Sénégal naaɓe
Sénégal naaɓe ngandon ma hebluɓe janginoɓe men fewnduɓe janginoɓe men jangina neɗɗo haa ɗo fota ɗo waawde wonde e condition ngaji moƴƴi kañum ne watta ittude gandal ngal ganduɗa heeɓi ɗum ɗo e leydi ndi ene watta ɗum sarta e nder leydi ndi jeeboɗa ɗum ha yaaha ko toon woni probléme o woni comme par exemple hannde holno Sénégal jooɗi to hakkille tonno e 59 c'est vrai wona gulet kono 59 ɗugget maɓɓe lawol tan lawol gotol jaha mbiya e wonde ene guitte ɗo e Sénégal nawe Guinée vraiment ɗum ko ɗum ene hulɓini ene jari vraiment yurnitade no feewi mi yaadani noon e ministre o par ce que ministre o wonɗo yalti o wi e wonde kanko o wiki e wonde kala jangguinowo yo ƴettu responsabilité mum ha timmu par ce que pellital mum par ce que wone mabɓe ñaagui ko disponibilité manam disponibilité sa yi neɗɗo en ñagoɗum tan gueɗɗiɗi wuɗi soit ala e condition moƴƴo ou soit ko tatte ko vraiment timmani ko foti ko gurdam walla ɗamini ko ɓurɗum yesso eyyi ko ɗamini ko ɓurɗum yesso eyyi kono jafra Abbas ɗum nane kuule ɗo c'est-à-dire Sénégal banggue disponibilité ɗum no woodi mais ministre o ɗum waɗi wiide noon ko hawni ko hen pourquoi ministre on ƴetta pellital wiide e wonde yoɓe ƴettu responsabilité mabɓe kamɓe jangnoɓe yoɓe ƴettu responsabilité mabɓe wonde kamɓe ɗeɓe payɗo a faami soit eɓe cuuɓi ko Guinée ou soit ɓe keddore e leydi mabɓe tawi an joni a heddima ɗo e leydi ma ko ponnoɗa ko dañde walla ko fonnoma ka wurnude foof a wawa ɗum huɓtinde hon mbatta so tawi a dañi gandanɗa hoore ma biɗoma e wonde ar mi nawma nokkam jangguina toon hay soko sabba naggam ɗum waɗi mi ñaga disponibilité sa yi neɗɗo ñaago disponibilité wondi en andi ko ɗo e 2 ans 3 ans 4 ans peut être no wawa heɓade no wawa yaade après so gayni arti ruttoye golle muɗum ɓayde ɗo Sénégal naaɓe ɗo gonɗen ɗo Sénégal wawani mardeɓe haɓe mbawa jooɗade hokkaɓe fodde maɓɓe haɓɗumina mais pour min mi yiyani hay raison goto poɗɗo wawde vraiment nonngudeɓe haɗaɓe yaade eyyi gonga ni so dok sago taw gandal ngal ko ɗo sarate par ce que Sénégal naaɓe jangguiniɓe haɓe mbawi keɓe mbawi ko mais sa yi wonɗo tolnoɗa aussi poɗɗa ko aussi heɓde ko ganduɗo ma kene tahma jooɗade mais so tawi a heɓani ɗum Maodo Abou ti obligé jalta leydi ndi jim so tawi kuulal ngal ittaka beele newanta ko neɗɗo o wadde ɗum wona tan banggue jangde ɓe gandi Sénégal naaɓe banggue safroɓe e banggue fannuji ɗi foof eɓe ne nder leyɗele he minen joni RTS a yiyat joni neɗɗo ƴetta disponibilité duuɓi ɗiɗi duuɓi tati oui c'est ça eyyi ɗum koye kuule lawma e jeeya ko joɓeteɗa ko dartine to paara to ande ko dañoyta sa dañani ko lingu junggo e lingu koyngal ene wawi ko ɗaminɗa ko mbasa dañde tawa wawa artude tawa leƴal timmani no wawi daña ko jiɗɗa koni nde waɗon jaaha jiima hol yendema hen eyyi toon nde sabu yewtode woɗɗoyi mi woɗɗoyta hen ala woɗɗoyi hayso toɓɓe tati tan min kam ne hawimi par ce que nguɗo laamu toujours remoɓe jangguinoɓe pota dañde probléme e nguɗo laamu e docteur en bon wona mataw ko kamɓe tan fuɗɗi feeñde kono caɗele ɗe ko sa ƴeewi ko corporation ji ɗi fof secteur aji ɗi fof sibo journal Le Soleil ni waɗino ɗo titre e dumurnaji ɓennuɗe laamu ngu ne woya ɓen ɓe ganduɗa ko sa ƴeewi banggue plateau médical o eɗen jogui rupture to banggue ɓe ganduɗa ko hebleteɓe ha pota arde wadde servir jomumen paye leyɗele goɗɗe ɗe donc eɗen gandi ɗum ɗon ne waɗi probléme eɗen gandi ko gardiɗo laamu Gabon Brice Oligui Nguema ko ɗum o haalatno Allah ko ɗum o yino wonande ɓen ɓe ganduɗa ko étudiant ji Gabon naaɓe janggoyoɓe ko wayno Sénégal walla caggal leyɗele yiide wonde désormais min taƴƴi komin podantuno moon e lewru kala sibu so tawi on janggoyo son paari so on gartata sino oɗon gartatno kono onon son janggoyo on paari tan on jeehi on gartata wadde laamu ngu jokkata tan yoɓande mon e ko way noon heddi noon ko c'est vrai neɗɗo so tawi a jangguinama e gendima ha wawi aɗa foti wadde servir kono noon ko ɗum question kadi de responsabilité sa ƴeewi hande université ruji kewɗi hande ummima ɗon jangguinoyto ko leyɗele goɗɗe sa ƴeewi kono Souleymane Bassirou Diagne en professeur Daouda Ndiaye en e woɗɓe ne heewi kañumen jeehi nana mbaɗoya service sa ƴeewi to banggue ceɓgol gurdam to banggue vraiment ko koccata toon ko ene hormede nde surtout to banggue ni hormede nde wawde tottede neɗɗo o totteɗa gueɗal ma fodde ma jomumen so tawi jiyani ɗum ɗo tan kewi ko yaade so tawi Guinée hande a haali to banggue relance mo Guinée wone wadde sa ƴeewni hay to banggue taux de croissance sa ƴeewi to banggue avancé ji e progrès ji a ƴeewni to banggue classement ji leyɗele puɗɗiɗe vraiment ƴiccitade to banggue ɓamtare
Guinée waɗi hen avancé baɗɗo progressive no feewi ɗiɗo duuɓi walla ko gila honde ɗiɗo duuɓi noon ɗiɗo duuɓi vraiment e gargol Mamadou Doumbouya walla wona ɗum eyyi Mamadou Doumbouya gay joni ni mataw kañum ne haala mum foti haalede eɗen gandi ne jogui caɗele guila laami woni yiɓe hande o saaha wala Guinée ko gonga kam o wona celluɗo rafi o ne muusi no feewi woni yiɓe o ala e nder leydi Guinée ko jaltinaɗo gam safroyade waɗani planifié janggo e jaam so tawi rutima e joom makko walla ko way noon waɗama désigné poɗɗo lomtade mo e ko way noon ɗum foof peut être men gartoy hen voilà donc en ñaguinimo cellal o arto waɗa servir en jii caɗele ɗe ganduɗa guilay ɓen ɓe ganduɗa ko sellu en vraiment ko kuytama beele wasde ni jeede ɓen ɓe ganduɗa ko to banggue ɓooya voilà inscription je ko way noon voilà ha joomumen ittama ko caɗele bon ko yiide tan hande leyɗele ɗe ɓe jogui charte uji ɓe jogui convention ɗi mbaɗi kala hen ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum mbawka ma so tawi aɗa wawi ɗum aɗa wawi yeyi so tawi a dañani jaam ɗo jeeyɗa ɗo aɗa wawi yaade leydi wonɗi mbaɗoya toon servir mawɗo Abou a jarama toɓɓere dena nattodiri jaframe ma bas kamɓe leyɗele ko wayno Gabon woni guema haali e Guinée neloɓe ga janggo almuɓe mabɓe o janggoyi ga ɓe ƴetta ngal gandal koɓe joɓata ko subvention ngaji bourse ji ɗi so heewe mabɓe beele ɓe mbatta no ɓe mbanni ɓe ƴetta neɗɗo jafoɗa wona falade konngol ma sa ƴeewi ko wayno Tunisie Maroc hewɓe mabɓe ko ɗo janggi ha mbawi dutti leyɗele mumen woni hen kebdiɗo suka men batti yaade toon en mbaɗ ɗumen formé ne garta woni hen keddi toon mi yi ayan ko ɓoyani ko tan min dañino campagne goto mo gandorma taw ko médecin 72 médecin marocain capan jeeɗiɗo ndo namdidirme mabɓe mbi e wonde kamɓe ɓe mbawa yebde Sénégal ɗo ɓe janggue ɓe keeɗo mbi kala keɓe so tawi hande ɓe goni doctoreɓe ɓe gandi hunde ko Sénégal ɗumini te hande keɓe cadre uji e to banggue doctoragal en hawni min rankata famde ɗum kadi jangguinoɓe ɓe ko ɗo goni ñawɓe mabɓe kadi nonko safrata ɗo jakka tawi Maroc e jawɗele mumen en hawni en hawni joni mataw gonɗen koye yewtande musidɗo wi gasi kono to banggue kuddetaji ɗi walla kuddeta taw ko fiyande e kuddeta taw ko banggue constitution waylude doole kuule beele no cikka janggo ma koni ko ƴettu laamu waɗano amatuma to wanno ni leygal yonta tottita taw ala ko sohli hen weɓata aɗa pourquoi weɓata par ce que hande soldateɓe men hande keeɓe yaltuɓe cadre soldat par ce que aɗan soldat andanno e muɗum ko dara jogo fitel muɗum wi ene danda yimɓe par ce que ko ɗum ɗon wonno fandare nan caggal men ɗo de ɓe keeɗi hen eyyi mais c'est ça la vérité ko ɗum woni gongo mais ko ɗum woni gongo mawɗo Abou aɗani mais soldat wiide e wonde yo naate bureau jooɗo e climatiseur uji en ɗumin ene ɗowa leydi so tawi tan a wowi ɗum a wonta woppude kala mabɓe jaaɗo ha naati ƴew naatɓe ɓe hole kala naaɗo hankkadi wiyatmaki e wonde bomen ɓooro wutti muɗum militaire en wonta civil ene wonta ene waɗa candidature pour en jeeye élection ngaji a jarama alors que c'est pas normal baba en goɗɗoyi kono gartane sa ƴeewi joni ko won leyɗele guila 60 ha joni ko président tati walla président ɗiɗi ko wayno Cameroun président ɗiɗi ko wayno Togo ko président tati beele ɗum kadi ne wawi duuma tan civil en jooɗo tan mbiya gummotako ha yetto ɗo kadi ɓe civil wawa ittude ɗum beele militaire ittata ɗum wona lawol aɗande ɗum foof ko faiblesse meɗen enen mbawɗen ko wadde en mbawa ittude militaire ne mbawi ittude kañen mais militaire ɓe ngala hen droit ngala hen droit militaire sa suuɓima wiide e wonde min gonmi komi cuɓiɗo nadde armé mbeɗa renma ya haaɗe tenugol woto wiye wonde aɗa ƴetta place mamen guila ko to yal ko kawiraɗo e mbawiɗaɗo ha joni ɗiɗo Cameroun ko ɗiɗo ha joni eyyi mais mi wiya Togo ko tan ha joni président c'est à dire probléme men enen hande probléme majeur woni comme par exemple jiya neɗɗo o enen mbawɗen ko wadde en mbawa ittude ɗo ɗo mbawɗen ɗo wadde noon sen mbaɗi kadi ha en gayni mbaɗono mi anda darot tan wima e wonde hankkadi ɓayɗo laamu ko weeli ko wayniyede yaltata naati yaltani ko bellema mataw so neɗɗo meeɗi so hunuko feɗeno meeɗi ruttima o meeɗi koko weeli baba yiyandema hen baba leli jam leyɗele bon min jabtowolom tan ko hol leyɗele ɗe militaire waɗi coup d'état ƴettiti laamu waɗi avancé mi yiyani noto mi yiyani gandanɗo hoore ma ko militaire ayani joni noon ƴew Burkina Faso hande eyyi
ko dimmen e Burkina ni nana ƴesto seeɗa hay ƴesgol ngol par rapport vraiment nana waɗa des réalisations mais leeli ko leeli karel tan dami bande won ɗon nde dami ba won ɗon nde so Ibrahima beele ko Burkina réussi ko ma ko foti noon non c'est à dire que leeli ay hande Burkina ɗo fonno ɗo yettade ɓe tardini ɗum ha hande ruttitima caggal ala tardini ɗum sowona militaire uji tan par ce que aɗa militaire woni probléme muɗum ko yarata ko ordre woppittama e miijoɗa haqqille ma an kañum ko miijo ko yiɗi ko yawat yo won ko ɗum wonata an ko ɗum mbatta mais baba enen joni ko enen nanniɓe hen kamɓe militaire ɓe nanirɗen ɓe ko salade woppude laamu nanirɗen ɓe ko laamu wadde leñamagal nanirɗen ɓe hen ko wiide somi laamioɓe gayni goto fof noon heɓli wona ko fof heɓli ɓiyum yoɓa laamu Mohamed ma yafo ɗum de mais ay so tawi ko gonge mabɓe ko ɗum ɗon ɓe caali soɓe guitti lamɗo gonɗo ɗon yoɓe jaltu kamɓene ɓe totta wodde ɗumin kono kala maɓe gasɗa kala naɗɗo hankkadi kay gasi kayim wadde sooyi Sénégal kayim Keita sooyi Mali go fof heɓli ɓiyum mo yandema hen kañum de ko noon mbini tan laamu kam ne weeli par rapport e kamɓe hannde so tawi mi subtata tan goto hen mo ganduɗa mboɗi peut être kañum addi yande wonde no wawno wadde ɓe servir exemple ko baɗo no Brice Oligui Nguema namɗo leydi Gabon kañum nde ari heɓti laamu ngu holiti ko duuɓi ɗiɗi waɗa ko yiyete ko sumgoji wona noon sumgoji baɗɗi ko mi wiyata ko libre et transparent en jii kadi vraiment ko ɗum woni ko waɗi en jii ala kam heedago oɗo haɗama e ko way noon kamɓe kala jinnoɗo yaade yeehi kamɓe ɓesgu Gabon naɓe ɓe jiiye makko vraiment hoolare ɓe tottimo confiance ɓe gardinimo laamu ngu en jii ko ari fewde joni vraiment woodi quand même progrès ji ɗi o fuɗɗi wadde en poti normalement hande ɓen ɓe ganduɗa hande sa ƴeewi ko leyɗele catiɗe en wonɓe e bloc AES ene poti tumnade e makko par rapport e ko kanko Brice Oligui Nguema waɗi ko en jii ko hono way noon nana waɗa toon to Venezuela ɓesguji ɗi fof foɓɓande ko Donald Trump yiide ko mbaɗɗa ko emin jaadi hen kono hande o tawat yoga hen kadi nana goya yiide minen min paman ɗum minen min mbima ko yaadi tan min oɗo kono min mbiyani ya ar laamoɗa min ko adi goɗɗe ne fawe ɗon voilà donc ɗum ɗon ne ko ɗum caɗele joni noon sen gatti e yiyande woni yiyande kalɗen joni nde ɗon cektortoɗen en jii joni Tchad kala laamiɗo laamu leñol mum laamu diwan muɗum kala gonnoɗo militaire so ɓonni mo wutte jiti Adama Barrow en mbi wino ko duuɓi tati waɗata nana jokka eyyi ko ɗum nde woni min kam ko woni ko muusal ay comme par exemple hande militaire no wawno wonde arbitre comme par exemple so yii mo ganduɗa toon ma tottamo laamu waɗani fodde ko fodidirno ko e leñol ngol ɓe mbawi wadde intervenir ɗum moi je suis tout à fait d' accord mais min woni komi jaɓani woni militaire ala droit joɗade e jappere laamu wiya wonde président de la république rutti kadi enen ko ɓuuri ko heewde fof ɗum ɗo fof so heptima meɗen ko enen pawi ɗum koye men par ce que kala tottaɗo laamu watta ɗum ko galle baaba watta ɗum galle mum kañum jeeyi alors ka desnade an sa desnama hunde andu ka desnade kadi laamu welata e wonde ko laamu surtout lamɗo bon mi anda noon aɗa andi sahaji sa wonani lamɗo tan senaki sa laamaki senaki kalta ko hen hay ɗumen mais kala no laami min kam ko jimi ko heewi e ko laamiɓe kala ƴettuɗo laamu a faami wiyatmaki e wonde wayloto complètement change kala ka haalno yalti hen mi anda ko réalité ko woni ko nder to laamu to ko woni ko nder toon woni ko ganduɗa ɗum sa naati hen kadi a wayloto gonta neɗɗo goɗɗo walla ɗum jiiɓi haɓɓurti on jaama yewtere men gasi ha laaɓi baba holko ngol battinotoɗa wasiya faade toɓɓe kalaɗe hannde ɗe eyyi ko ñagade tan nde vraiment baade en naati e hitande hesere 2026 o en ñaguima vraiment dendagal goƴaji ɗi ganduɗa ko ɗum goƴaji eɗen ñaagui surtout noon e leydi men Sénégal nde Allah waɗanta en jaam waɗa kadi leydi ndi ndi wawa
ɓesdade no feewi sibu neɗɗo ɓe mbi kala ko dañƴa e gurdam ma kam yettu Allah kono eɗen gandi hitande 2024 waɗi mouvementé no feewi eɗen ñaagui tawi nde ɗo hitande ko hitande welde hitande kadi surtout beldal sibu gonɗen koye laana ka ganduɗa e mbawi yide gonɗen koye ha e hakkude maayo tan sagataɓe daari ne mbaɗa gaylani e nder hakkude maayo sibu hande laaɓiɓe men ɓe sa ƴeewi caɗele ɗe ganduɗa ko hakkude mabɓe ko ɗum caɗele ɗum noon waɗata so tawi en leeli men ɗantako a haali joni mboɗo sikki ko wayri tan ko hanki e tourné premier ministre Ousmane Sonko goto foof yiide ɗum ɗo ko ministre des finances et du budget woni ko waɗani e golle mum kañum ne yiide ala min komi jamirteɗo tan wadde so tawi en dañi laamu wangu noon enen mbiyeten tan ko yo Allah waɗan leydi ndi jaam waɗane en vraiment deƴal e ko salminde e juurade bandiraɓe fof yiide hitande natande wonanen hitande ɓuural e ɓamtare et surtout e cellal salminde musidɗo men mo ganduɗa ko Vieux Dia vraiment ko neɗɗo ballo en no feewi guila to banggue hakkillaji miijoji e ko way noon balliɗen e yewtere nde kankone ko neɗɗo baɗo en suivre en calminimo kankone kanko e ɓesgu makko toon to Arabie Saoudite salminde jinnaɗam Alhaji Ousmane Deme to Baroɓe Diakel kankone eɗen calminamo eɗen juuramo no feewi toon to baroɓe to ene mawɗa Abou Vieux Dia mo ganduɗa ko o yi noon omo faadi yewtere e hubtidinde to banggue e taari hakkude baroɓe Diakel jiidugal mabɓe ni e Adama Baro Ousmane mi nani salla jeeɓema tan Mountaga en mi salmini kamɓe foof mi jaadima mi yettiɓe jettoje ɗo fuɗɗima laaɗo haade Abbas kongol ma cakkitol no wona gasi Allah eyyi ko jarnude mawɗo Abou Gaye e Léonati studio mi anda noon belka eyyi wadde kay o dogi an mi joni ko dogɗo yimɓe ne mbayno ko nden o arata beela ɗo rutto e kalda ko walla ayo yurnimo yi kam o yurnimo dogi jibi uddimo joni o sikkano ko suwaɓe tan mbatto laawo e dow moon o yiyam tan o waɗima o tuuri caggal wadde ɗum ndene en mbaydiri bandiraɓe enen ñagonoɓe Allah tan do Allah hokkata en sembe inchallah ha saaha garo yewtere men leɗo communication on calminama jowama jettama Djiby Dieng wondiɓe mum Abou Samba Diaw so haalde nde jetti Mouhamed Jim wondude Abbas ko ɗo ka tan ha lawgol ngol so jeeɗo a ñaawi